Sitabi humpita gol ko kohana ni on huno humpita ko duwoni ko men joporta hande ko talata sapo di lewru marasi 2024 jamaji subidi kumpital men san minio me wiyon ko toli wana no famirdo non ko fewndo saido men humpita ton ko fewndi e ko fandi ka der leydi meden kono ngacce hakke men nyoggana on tobbe de wonden honorde den Kander kumpite men e yewtay ko fewti albalawji din hanke ngal nyallal tenen sappo e go lewru marasi 2024 ko aksida woni ko wadi e gol lawol janol kurusa kankan du woni sombo hobugo laje himbe nayo e wobbe kadi woni ko barminon du muradu fejjiri men kalfiyanton dun kander kumpite men do Sen iwri don en hewtiro e kadi hella kindiya hollen haray ko jemaaji woni ko yalti webitugol mettu bernde mudum ko fewti cadunal kurangal dun no woni sombo haray addugol ngakere ko fewti jindur masinji din fota wattodade e bonnugol haray da kunde police yono dumuraadu fejjiri men kalfiyanton dun kadi ka der kumpite men do Sen iwri edun do wanano men hollirno non ka kumpite amen yawtude woni ko nantondiral hebi hakkunde gouvernement on e be addebe nyameteji din hella ka der leydi men do ko fewti haray buytugo cogeli din tipude dun don haray demo jobere union des consommateurs de guinée wadi kambe kadi yawtereji ko fewti haray den e bore jettande don ko hondu woni ko be holli men watte dun don kadi e sokeje mon ka der kumpite men do Musibe jentibe men nokku kala ko jentordo men ko tobbe de wonden tindordo den ni hito woddito godde go wonay ko watti e hore de do en tinde joni firten fensiten Kumpital Non ne lam misal mentina on fi fokintingol kumpite men den ko tawata lewru sumayndu woni ko fuddi hella ka der leydi men do warono men hollirno non ka sayon fewndi do jemaaji din hino hawrude e sattende ko fewti hebugol carburant ji din hella di station ji ka der leydi meden dun non ko tipude ko tawata kon e wi be tawda be demo jobere society civil haray e gouvernement o wonali ko wadi yewtireji labudi fewtini dun don jemaaji din ko fewti cadunal carburant on ka der leydi men do e jentoto do alimu bari ko kanko woni horejo conseil préfectoral de mojobe société civile hella ka préfecture labi gila londe den sumi kona kri ko lamu woni ala en wawlande gonga en de sans ni wodi beni de crise ala ko no han joni crise on no wodi fada ni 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 be darnali ka essence on haddete don ko bato woni addude wara ka sera ka port don ko don citer ngede woni jettude adda ka intérieur ko du woni problème ko no problème di mon ka ko gérambe be woni créer de kadi crise en der crise be mari essence be ala pompe ma be pompe essence be jonna wobbe go e bendo yaw yeyito awa kadi ko buri hulbinade kon ko hunde ko satti sitay no wodi no nyenyino joni marché noir on police be no yade jetta bidonji mabbe din dattabe naba don ko jattugol parce que on a sa boni rewrude joni ala ka station ala marché noir na ko jama won tampude joni say gouvernement on ala capacité yeri gol ka station normalement ara ko libre service pete bay jama on mari hajuji do be yaru kadi pete telen ka marché noir ben non bete bay haji ma satti be hunta hajuji ma don ko din crise ji don konakri e be ka station ji e min e police be gadi wombe yawde jatta bidonji essence din parce hanki ko station be biiti kan des station don be jetti bidonji din konto be nabde din bidonji don si ko nuno mur sattude a do ko gouvernement o wattanta hakkibe walno be yeto jama o modi fewndo ni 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 ka carburant ko nadu nyenyinede be ala depot ko nakri ko si bato ngadi don bato jetta don adda do nani be wala fi addugol bato flota ko no dun non fu tigi tigi on crise fu dino don gila ka sumuno don ko woni ha do joni e kadi sariaji di be jetti hakkude no bu tampinde jama dum woni wadde crise on crise do ne ba yaltali o crise do Kumpital Sen iwri edun don yewten ko fewti buytugo cogeli nyameteji din ka der leydi men do wanano mi bajjiniran non ka kumpite amen yawtude woni ko nantondiral hebi hakkunde gouvernement ardi be ka sayon fewndi do leydi lagine din e be hore be adde be nyameteji din ka der leydi meden do dun non ko fewti sen jetti e misal sukkar on basalle farine watto dade e nebban haray dun do woni ko cogeli mudum buyta ka der leydi meden haray non ko honno woni ko be yewtiri ha ngal nantondiral do wawi hebade hakkunde mabbe woni ko men den do di elage mamadou balde hore jo haray chambre nationale du commerce wodi yewtereji di o wadi en jentoto modo me wadnon e be balde ahadi cioggu hambonde wadi me wadi ahadi haama en gayni kaydi ahadi no haddano kala cioggu toddaado e cioggu nyamete wonayo fejjudo budoinete prix plafond wonayo goto yawtu o cioggu do wodi sidde damaro 340 wonati ko bi ye 340 kona kri fewndo ko 320 315 324 do yeyde kono ida ko satto ko satti wata goto hewtu ko yawta do wodi ne prix plafond pawto dum e den bande bay nouveau premier ministre jottinama o noddi chambre de commerce ko chambre de commerce wadi noddude woni tawde don sargade fi walde dir gol fi no nyambe ti nyen lewor bay men gi mekina yayi men jenti ko yewti yawtere mo yere en min jula be fo men fotte ka ministre de commerce men fop kala addo nyamete men fotti do men en hebire ni nda yawtere
premier son holli wana laamgo watta doole e meedo kono hen kadi ko en daru kala nasuru mo wawte wande sabu suu may ko ni darade kon sabu lewru kretion kadi ko on darade kon enen ndarete ko nasuru ndarete mende kasi sabu keddungal e yawtere moccere ko premier ministre warani en kon e hollugol enen jula ben fahin yeru ko wawde waddo en waltoto jama men kon mo kala ndari ka tawata itta har hay sen altono kono perdata be waddin cioboli dum yawta fi ka sukka basalle e herto e lebba no po yawta ahoda don yara ni no fop duuti be duuti mo kala ene duuti hôpital e der haajugo ton e wi hore je njula ben hella ka der leedi men do ko fewti haray be dugol cioggeeli nyaameteji din ka der leedi men do ko buri heewde kon haray ko be soode be yeeyita ko ben do woni faggitanaade ndum muradu don en jentoto fainting elage mamadou baldi ila be ministère be militaire be lamido CNRD ko be adi wadde do ko noddugol chambre de commerce ben na kon wallindiriten haray me ben heba yi nasuru fi addu wadde nyaameteji men noddi njulaabe addobe nyaameteji ben fop men yahi ka direction générale des douanes Douane on jodi, ministère de commerce jodi, ministère de budget jodi, chambre de commerce jodi. Addobe ben fo mo kala yaltini kaydiji ko on so wadita marketi ka fournisseur je makko. Laabi don poy si tawi haray addobe marketi. Jabali hanne kadi nyanyinde duitana yimbe ben. On sati lamugo ini joni fi yaltingol. Mere wayi wadde nasuru ka yaltingol sukkar e ka maro. Njulaabe ni a kambe kadi ila do. Be yera tawde lamugo nwadde kumakko kon kambe kadi be wadde yer kumakko. Dun do jokkiri non so onome sinya conversion. Kala conversion mami sinyi wona ili pijego. Ara on convention non jogita men halda bi cioggilo di do watan fejudo be jogo don do hara ko no wona yeyrede ko buri sattinde leedi ndi yeyira no fada ko yeytobe ka gatteji be yeytobe lendi yeytobe detail ben ben non kala ahdi ko halda be jabata jogitaare ka halda do jonti ki ndari tayno ka butik modon o hay o kiliyan jonno yeso makko wala taskade o wonna sim yeey dun do kawtala yeey dun do ko yantay hore yimbe be mo kala ndara on se kiliyan jong ari yeso makko tono ko fala hebde on non ko yeeyira mo no faalirawo hôpital wono no mi holliri on non ka tobbe hunorde bawto haraybe jettude den e bore don ko fewti buytugol cioggeeli nyaameteji din ka der leydi men do tippude ndu lewru sumayen woni ko ndu sandu syndicat union des consommateurs de guinée wadi yewtereji ko fewti haray den e bore jettane don baye wi mabbe dun don haray hino wa'i wadaynugol jemaaji din tumbaybe sikka den e boje jettade do wonay ko hunna hellay di makitiji wono no holliri ni bani sidibe c'est de la tromperie ce n'est que de la diversion imaginez vous aujourd'hui que plaf dou muradu do ko dayni tum ko wadugol jibilibi hakilaji jamaa miji tesi tawi be happi cioggu sukkarron ko yeteno guluji temedde nay e chapande nay joni woni guluji temedde nay kono be hollali dum si tawi ko konakri tum e si tawi ko cede fo ka der leydi men ko dum no woni ngakereji molanadi aranidi menen meden tanjini chambre de commerce watto dade ministere halfinado ngegungu no hawtutude dannina hakilaji jamaaji di bay hibe jettude boreji wonedi biroji mabbe ko dum wadi menen meden bugiti dum don meden landi president transition on watto dade e premier ministre Macron yobe rewlawi din fo fi yo cioggu nyaameteji din fop waawé dartede happe mijite ko cioggeeli nyaameteji jeddi woni ko yowta fi mum haydi nyaameteji don se jetti misal Maroc ko tawata ko ngure burado hutorede cioggu sako wona liko duita bien ce qui est temporary stratégique le prix n'a pas connu de diminution hôpital sengiure dum do wono no mi holliri on non ka tobbe hunorde en yewtay ko fewti bujujaaji din ka hore laawi bay hanki e ganyal laltenen sappo e go lewru marasi 2024 ko accident woni ko wadi e gollawol janol kurusa kankan hellew kare furboro ko tawata ko towal passager be irunobe hella kona krihino fokkitiri sigiri woni ko wadi on accident don on non albalaw e wi kumpite be bitale den woni sombo hubugo laje himbe yahaybe wanayo ko tawata didobe ben ko do wonno ko fejjini be ya dido hedditibe ko ko be hewtina hella kalabutane mawdo kurusa woni ko laje mabbe den hubi battane barmeji mabbe den hino tawda nonon e mabbe chauffeur je wonnodo doginde gal otowal watto dade passager be makko yahaybe watato ko du woni ko dagini horebe halfinabe ko fewti jindru masinji din hella ka sare kurusa mamadou kamara ko o mandi ne di ko nguri do ko accident hulbini do woni ko wari do bay ko chauffeur jo mini biswal fokkitirno do kankan hino iwri konakri woni ko ari tappi potowal kural du woni sombo on accident don kanokure do wonno ko laje himbe dido fuubi don be yadi do hedditibe kan labutane wonno ko be fejjinoyi hino tawda e mabbe non chauffeur jo ko du woni ko sifi don on syndicajo kasayon fewndi do haray dido hedditibe barmube be woni ko hewtina hella kalabutane ko be jokkiti kasayon fewndi do nyawndi gu mabbe ngon e wi kompite webitaade dem ko webiti wure ngoddo e tawdano be ngal otowal do woni ko holli chauffeur jo harino danaade ka vola makko ko du woni sombo yo aro tappa ngal potowal kuran don be badon accident don hôpital
Baiko ko fewti albalawji de wonde yewtude fimi mudum en hewtiray kadi hella kundara donc himbe tato woni ko laji mudum hubi battani hara yolagol ndunno muradu woni ko wadi ngol ciangol koliba sendugol prefecture kundara on e prefecture gawalon on albalaw ko wadi ko nde alatire sapo le rumarasi 2024 ko du woni ko bangini be nyokondo be amen golle be sitafrica.guinea.com e wi kumpite be bitare den ko laaku wonno ko yori ko tawata himbe tato hari hinoton be fu e mabbe woni ko be lutti e der dandiyan don ben non harino no e der osu prefecture kamabi ko be fokkitirno hella fula morije ya dun e der gawal bashir boaro goddo tawda do haray horeje sukabe ben hella ko su prefecture sare boydo ko den do de be nyokondo be amen africaguinea.com hanki e netene resa poleru marasi 2024 wonno ko osifi yedi ko nguri do ko gorko sensay do mbudi watto dade dogina do taxi moto urrobe kundara woni ko fejjini don ben non harino fokkituno fi hidugol e karamokojo on don ko tawata himo hodi ka bawo changol baybe hewti ka de changol be noddi on karamakojo on immini goto hara yo hewtu wallitobe no be lumbitira don be yaabe hida ko der dandiyan no woni ko laaku mabbe ko yoli du woni sombo hubugo laje mabbe den ko mbusuji de be jogitino din bay hara feewndo lana kan uni din do wonno ko lutti hore woni ko andini yungaybe ben wobbe woni hara ko yani don be wallindiri be wayi hitude fureji mabbe din hella e 12 hora mana ka feewndo midi ko du woni ko sifi don on tindaado e mudum ben non feejum be der nokkure don immorbe hella kundara hino wi e mamma janture doginaydo taxi moto e alfa bari senso mbudi kama kitimawdo kundara kasayon fewndi do haray anda kitammo on ko hombo fureji mabbe din non wonno ko jonnita be ngureji mabbe din fi wattingol en andintinay tun non o bakko hutortene dom fi lumbitugol gol changol do woni ko oboni bilende hitane 2020 ko du woni addande e sattende jamaaji din fi lumbitugol e gol changol ko tawata buy hino hawrude e sattende du wora sombo wuren hubugol laje jamaaji go ko du woni ko holli Saliu Bari goddo e suka tinda do jeyado e den nokkure Oumpital. Sen hewtire kadi hella kindiya wanon mi holliri on non fayntin ka tobbe hunorde wadi ni lebbi hara jemaaji din hella ko communeur benna kindiya hino hawrude sattende ko fewti e chadunal kurangal bay hay sitay woni ko kuranji din arti diala tabitude ko du woni ko jemaaji di weltora woni sombo be yaltube webi ta mettu berne mabbe e quartierji hewdi hella ko communeur benna kindiya non ko hella caravanserai gada wawa sambaya gar watto dade quartierji go wonno ko sukabe hewbe yalti sakki lawi din e deki kidere ten hino wetude talata sappo di lewru marasi 2024 ko be webi tayno non kongude be fewtina ndu sandu kippude kuranji din hella ka der leydi men hibe holla EDG 0 wonno ko be sunni pneube sakki lawi din be ngakkini jinduru masinji din bayoden do damay mudum goddo edin jemaaji yaltunodi webitugol mettu berne mudum ko tawata wonali ko o webitinde makko wonno ko o holli edi konguri do wadi ni lebbi hewdi men ala kuran hella ka men do dun do wonno ko men jabi kono e ndu lewru sumaye do be ronki kofa ko du woni sombo yo men yaltu hore lay me webi tame to berne amen fanni non haray kuranji di wonali ko tabiti jindurundun kadi wonata ko jokkiti horebe halfinabe ko fewti kuranji din hella ka amen do be wawata golleji mabbe din goddo wawata wonde der suudu fendo di ngulendi do kuranji din ko 18 euro ni di artude nyallangal fo haray ala hay sidi arti non jemma haray wonako di tabiti holli don on tindaado e mudum e de non kadi bimbire talata sappo di lewru marasi 2024 hari o mettu berne kadi woni ko fuditi en quartierji hewdi di jogitaaki kuran hella ka sare ndiya dum ko tawata poste de police sambaya on woni ko bembe berde mun juri hawri e makko dum kadi woni sombo haray pordingol jende den hella ka den nokkure dum be wonno be webitugol mettu berde no hutorde kaaje fi yaltingol jangana ku be ben e deddude de be woni jangure wobbe wuren woni ko kaaje hawre mabbe e ngandintinay tun non hay sitay woni ko tedda paden hewtina dum hutori gaz lacrymogene mana do churki nyamaku fi senditugol jemaaji din ha ko be nyokondo be amen golle be aussi tagine news webitatangal kumpital haringa kerende hino jokki Oumpital. Sen iwri no yewten ko fewti muradi politique din haray ko honde to mawoni ko nyalande transition on lannata ka leydi lagine tawsi CNRD on waaway tabintinde ngal nantondiral hebingal hakkune mabbe e CD on ko fewti lannugol on transition e ndu lewru décembre de hitane 2024 ko delande don fo woni ko jabi premier ministre on bawuri ka be nyokondobe a radio France International masiradun RFI hande e de talata sappo di lewru marasi 2024 e wi makko non haray ka fewndi do nini piji buy hino hani wadede ko ti wapu transition dun non ko fewti haray gaynitagol windutugol jemaaji din ko bi wiyata recensement administratif à vocation d'état civil hedintingol buku wotirte don ka der leydi men wattodade charia
maudo leydi men din dum don foko muradi hanadi wadede o holli haray ko gonga piji di woni ko ne bi fota ko fumiti di golleji don kono be eto to be wada golleji din fo fiyo de jonte madu nyalle wonde arde kambe jokube ko fewti muradi politik di yo be wawtintitu de be wada yewtereji fi ko ko ne bi do be waw henditade dum don baye wi mako fainting mo tanjini ko fewti hapo transition on dum don hino yowiti e golleji wonadi wadede din ko dum wadi ka fewndi do haray be wadde golleji din ko fewti gaynita goldi golleji fo fuddadi ko fewti windutugol jemaaji din ha hewti e buku otirtede on ko sitay dum do woni ko feji piji hedditiri din jokkita bay referendum on ko fewti do haray wadugol buku sharia mawdon ka der leydi meden do dum don hino tawda hunene buri hikkinde yeso CNRD on ko dum wadi do yo hitande der lannu hino hasi hara buku sharia mawdo leydi ndi woni ko hedintina si dum don no woni ko feji ko fewti wote den jokkito ko dum woni ko holli don bawuri kambe nyo kondobe amen RFI faintin no der jokkita gol kongudi makko din bawuri woni ko holli don haray o tanjinaki ko fewti di e boreji fo e bitade ko fewti e o hapo transition yo wawe wadede de hitande 2024 do tipude ko tawata kon haray ko fewti jawle den haray dum don ko hunde kadi tawdaade ngakereji go ko jogiti ardibe ka sayon fewndi do leydi lagine din bay se njetti mi sal sumugol de nokure ko du carburant mara ka der leydi lagine woni ko wadde satene fota e bangi den fo hande ka fewndi do holli don premier ministre on bawuri kumpital si be jentibe men hande kadi ko ha fewndo sayi wonde ngardude ko fewti kumpite men den me weltani ke on ko acitudon ha juuji mon hidon jenti men si tay ko dum muyo wo muyi en tindo e kadi di saji wonde arde fifiroji kumpite go wassalam.